dudal balel samba mawbaare ɗiɗi silto ujun ɗiɗi nogas joyi tolno tati a kelmeedi kelme tokoraaje ine waawi arde e fannuuji ɗiɗi goo jiidi wawlaango kelme nanduɗi gowlaade ceerti bindol e firo woni maana yel soodde naɗɗo ko feere waade badde waddi boto baddi keewal baddi jiidi bindol ko kelmi nanduɗi bindol ceerti firo woni maana jeygol sifa jeygol inde pilam ndiyam walla tob pilam kosam pilam to ko taare hodde nokku jangini yanginde soofde taare walla soofde coofdam ngari kelmi gaywondirde ko kelmi ɗebɗi nandude e bindol walla e wawlaandu kono ceerti firo woto paajende e kelme tokaaje ngati kanji ɗi jiida bindol e wawlaandu ewa ceerti hay mana e ɓuri heewde yeru ballaade hammadu hirde ñaagi tarɗo terɗo fawru wowru finni heli yeli weli eyi winnan men hande ko kelmeede ay kelmeede en mbi wonde ko caral e nder ɗemgal e ɗum woni ko français wiyata vocabulaire e wo arab wi ɗum mufradat wadden ɗum ko bange e nder ɗemgal ina jange ewa kelme en jangin hen kelmeedi wiiteedi luutu manare en jangin kelmeedi wiiteedi jiidi manare keewal jiidi manare ko jiidi manaje keewal jiidi luutu manare ko luutu manaje waddeni luutu manaje en wiye beñi weñ ɗum batten hen hakkille hande noon kadi ha hande ko jokkere tan joɓiɗon ko wiite ko hande kelme tokoraaje ewa kelme tokoraaje ina wawi arde e fannuji ɗiɗi wonni notoɓe ɓe fannuji tati e ko enen jondiɗinen fannuji ɗiɗi ɗiɗo goo jiidi wawlaango ewa kelme tokoraaje gandanɗa hoorema to ɗe goniri tokoraaje ko banggue jiidgol gowlaali to tan ɗum woni ko kelmi nanduɗi gowlaali ceeti bindol e firo ayi so tawi nandi bindol wiitaade jiidi wawlaango eyi ade sago seet to bangi bindol e firo wiye jiidi wawlaango ewa ɗum haali hoore mum jiidi wawlaango hankkadi ɗum jiidi ko bangi gowlaali watte eɗen jogii yeruji mum ɗon soodde eɗen nganndi soodde so tawi ko cooɗo yimɓe cooɗotoɗo ndiyam on waɗa ndiyam e juuɗe ɗe wiite ko sooƴima ewa soodi kadi ko noon jaaɗo nokku to yeyete wi so wooda ko soodi ɗon wiye soodi kono noon so nuɗni golle ɗeɗo soodde hankkadi hon tan ko jiiɗo wawlaango ɗum waɗi so tawi neɗɗo ene haalanno a nani soodde so tawi waɗaade lowre aɗa waawi jogaade caɗeele waawde heftinde soodde haalisaɗo ɗono e kono so windaama ne weewi heftinde hankadi ewo naɗɗo ene woodi enen nganndi naɗɗo to ko hineeko mum ko ɓeppiɗi koko wayi tappinde seeɗa wiye ko naɗɗo ewo e naɗɗo kadi to ko porɗo woni fodde hunde nati waddene so tawi neɗɗo nanii ɗo hen nanda ko naɗɗo ɗa cidduɗo nanata ɗum wiide ko jiidi wowlaango jiidi tan ko gowlaade kono binndongol wonaa gotum ko bangi to arata joofode e ko to wonat teŋkinirde e o rewi heen o won lomto yeru ko o ko kaangaaɗo fis kanko woni kaangaaɗo ɗum woni ko gadan noon ko haa ko ina weli ko ɗo ko joforde ko kono fof nanti tan ko porɗo ko gadano ko neɗɗo ina wandi kanko teŋkinirte ko kaangaaɗo ga noon ko wona neɗɗo ni ko indi haa ko fedde ina mum woni ɗo en jii ceergal ngal wadde ene seerti feere e feere aɗa wawi wiide feere keewal mum ko pehe pehel pehon eɗen nganndi way kon ko ande to ko toksere wiye feere
pehel ɗum noon jiida kadin e feere en jogii feere fasirte hen ɗum ko eɗen jogii ɗum banggue Fouta kadi ɗum kadi ko jiide wowlanga ene wawno arɗo won tati ay ken jiida e feere fewjade woni hunde fewjade wiye feere e ɗum ɗo fof ko jiide gowlani woni ɗum ko noon eɗen jogii waade e waade taw ko mbaati noddi ko nandugol ni o wayi fit ko nande kaari walla goɗɗum ewa ko ni woni mbaadi makko walla gonka makko e waati taw ko haa woni toon kono noon eɗen nganndi akkulal ya e akkulal ha so saha so tawi sakkitima ɗelol nanotako akkulal laaɓngal a walla e walla i en ardima ɗum heewani nanede en janggi toon yaade en e fiide en faade en ɗum ɗon fof en janggini ɗum wadde e binnaɗe men ton ɗiɗi ko kañum tan woni ɗon e artiɗo hannde kono noon koye mbaadi gondi e jogii inde wanni wiyete kelme tokoraaje jiida wawlango wadde no waade ɗo en to baŋnge ɗimo o koye koye hesde ni e waade leɗɗe koye koye hesde ni ko noon kadi badde ewa ɗum kam oɗon mbawi ɗum seeruno ceeride ɗum dow ewa eɗen nganndi en seeri to badde baŋnge to woni boto e badde keewal e teelal to baŋnge baddi ewa caggal ɗum eɗen jogii ɗo ko wiyete ko jiide bindol jiide bindol kadi ko kelme nandude bindol ceerti firo ɗen kelme en keewtake e baŋnge pulaar eɗen jogii ɗo jeygol e jeygol to wonata sifa e jeygol to wonata inde yeru jeygol to wonata sifa a jogii inde innede jofete ko ngol ewa a attini ɗum e jeygol kañum jeygol en yiyata tan mbiya kuɗol jeygol i bindi ayi ɗum ko yeru tan woni ɗon kono en wawno wonde goɗɗum kala ko jofete ngol tawi ko neɗɗo tawi ko kulle tawi ko hunde tawi fedde inde ngol hokka e a jeyni ɗum hunde aɗa wawi ɗum jeygol honno yeru muɗum koyngal eɗen nganndi koyngal e woodi koyngal ngal neɗɗo jogii tergal ene yaha kono e woodi koyngal mbiya leggal koyngal ayi leggal ngal kangal woni koyngal ɗon noon koyngal leggal ɗon ko sifa woni ɗon kono koyngal neɗɗo ɗo ko inde woni ɗon en jii ceergal ngal ko yeru mum tan woni ɗo ewa ko noon eɗen jogii kadi jiide bindol ewa pilam e woodi pilam taw ko ndiyam e ndiyam toɓa so ɗum firata ni ene toɓɓita wiye pilam so toɓɓiti wat tap hunde fof filta baŋnge baade ɗen filta ni wiye pilam ewa en jogii kadi pilam to baŋnge kosam ɗum mbiɗa sikki ɓirooɓe ene nganndi ɗum sen ɓil ene waɗi baade walla toɓɓe piltooje ewa ɗum noon wiyete ko pilam ko noon kadi woodi pilam taw ko taare neɗɗo ɗe ene taarotno ewa o jafɗo e konngol tawi jomum koko dari walla ɗum ɗon heewi ko wonde filtude ɗum noon kadi waɗi yo ɗum pilam kadi wadde ɗum kadi ko jiide manare jiide bindol jafɗon ewa mana ƴeene ceesi seeɗa tan haysin mana ƴe waɗi to memodirat ni fof kam eɗen nganndi ko geɗe deeltoɗe ngoni ɗon ewa kadi ko geɗe piltoɗe ngoni ɗon kadi ko toɓɓe ndiyam woni ɗon wadde eɗen fammini on kam mana yo tippodir seeɗa ko noon sen garti baŋnge hoddu hodde e hodde jafɗon ko baŋnge bindol ko gootum ewo hoddu ummi koye hodde woni wadde kolli ewa kono noon hoɗorde kadi eɗen nganndi ummi kadi koye hodde kadi ay ko ɗo min koɗi ko ɗo woni hoɗorta men ewa min koɗi haa weli fiti min ƴetti hoddu min koɗi ɗum ayi ɗum noon fof ine ɗeɓi nandide to baŋnge dillu kono noon to baŋnge mana eɗen nganndi en serti ewa eɗen jogii kadi hannde to baŋnge janngini so mbi hannde min janngini e wawi woni to ko janngimbi yero tan hannde janngini pulaar ayi e walla en janngi pulaar kono noon so tawi ko an woni baɗɗo ɗum mbiya min janngini pulaar wona ewa e wonde hannde aɗa jogno yange an e goɗɗo mbiya hannde min janngini eywa min mbaɗi yange to ko jannginde ga ko jannginde kono noon so gollal ngal numɗani ene wawi nandude e baŋnge nanɗe janngini e baŋnge bindol kadi nanda kono noon ko jiide bindol woni ɗo kono baŋnge mana wona gotum en jogii kadi soofde ɓe mbi soofi taw cuhlel eɗen nganndi wawi togel taarigel woni ɗon ewa walla coofngel kono noon sen mbi soofde kadi cukalel coofngel wawi kadi ko mbaadi kadi haala coofde baŋnge ngaye wadde ɗum ɗo kadi baŋnge jiide bindol woni ɗo serti mana caggal ɗum ene jogii kelme gaywodire
ewo kelme kawindiri ko ayaw ummi ayowindirti ko namdide ayaw ngo noon woɗɗindirani e mbaadi tan mbiyan e mbaadi bindol to walla mbaadi hito woni nande ay ɗum fit ko kelmi ɗeɓɗi nanduti e bindol ay en mbiyani nanduti ɗeɓɗi nanduti e bindol walla e wowlandu kono ceerti firo wot paydende e kelmi tokaji ay ngari kanji ɗi jiida bindol e wowlandu ay ɗeeto woodi to bange tokaji to yama ɗi jiidi bindol yama ɗi jiidi wowlandu kono ga ɗi jiidani bindol ɗi jiidani wowlandu ala ɗeɓi tan haytin alkulal gotal ma seertu e won wi toon fuukanede dakkanede walla fuukanaka tufnaka dakkanaka ala ɗum ɗo welani wiide kelmo kawidiri sabu hol ɗum fuukanede ene gandi fuɗɗiri ko fa rew hen ko rew hen ko ka durtuɗi rew hen ka nde na fuɗɗi arti ew tufnede noon ko ta ari nde ari nde fa ari wadde ene seerti to banggue binde alkule tati walla nayyi nen toon jiida ew kañum noon ɓuuri moƴƴude ko alkulal gotal so woodi wonde gotal ewa walla alkule ɗiɗi ɗeɓe ɓordirde kam serta ɗum kono to alkule tati nayyi ɗum noon wiita kelmo gawodiri ayodirani e banggue nande wadde en jogui yeruji muɗum ɗo ballaji ɓallaji eɗen gandi serde ballaji alkulal ɓa e ba kadi alkulal ɓa e ba ene jiidi dilla hay bindogol ɗeɓe nandude ko cilfingel tan serde ɗum ewa e banggue wowlandu kadi ko noon ba e ba tonima fiindi to mbiya ba ewa kono tonima fiindiri ayi ba ɗi gudditot hendu yaltiri ko boowal kono so yi ba ɗi guddot hendu naatiri nder kono wadde ɓaɗodir fof ko toni baggi ewa hammadi e hammadou e ɗeɓe waɗade banggue dil kono eɗen gandi sen mbi hammadi ko inde limore ewa hammadi so wiyama hammadi ko afo walla gadi walla dikkiri ko gadiɗi jibnede jiiɗaɗo ne biyaɗo hammadou walla innaɗo hammadou o on ko inde mouhammadou sallallah alih w sallam ko inde mum inna heddo inde nde hen kadi dottama no arti ni kala inde eggade ene wawi woodo ko memta hen wooda ko wayɗi hen wadde hammadou ummi ko mouhammadou jiiɗaɗo ne hammadi mo jogɗeno ko banggue limore ndeɓe ɓaɗodirde hirde eɗen gandi ko i o durti to durtani kono noon mana o ene serti ñaaki ga ko ñaagade ga noon ko ñaaki kulle ga o e kawo ne ɓaɗodirta banggue dille kañum fuɗata ɗo woɗɗodirani tarɗo e terɗo jaaɓa ɗon ko alkulal gotal terɗo tarɗo alkulal a e tan serti ɗum fowru e wowru ko noon kelmi keddiɗi fof ko noon wadde ɗum ɗo woni kelmi gawidirde so ɗen jogui hen namni walla ɓeyti bisimilla meɗen sen kala en dawat inchallah ñande faade min mbaɗini école so Allah jaaɓi